tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to cuɓilela law cuɓilela nabbaji ko on waktu yoni ha to selen to ɗuɗal mouhammed sega eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men kikiɗe hanke o ɓen jeeɗiɗo nunɗuɓe jaltini doggola sumgoji walla mbiyen listuji sumgoji leydi sénégal ko fati banggue candidature uji kono gas tan woni ko jaɓana kay mayse wadde jeetake ɗiɗo hen sumgoji to leydi mauritanie jagoɗo pétrole gendi leydi ndi fawi aleɗa hande o tufere usine ko fati banggue darnude phosphade ma en ketto hen musidɗo men alhassana oumar mbocca to leydi mali hoore jagoɗo leydi mali colonel asimi goyta rokkiri werlaji jondi no fewi taw ko werlaji safara ɗiɗi mbiyata ambulance faade jagoɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi gam wallide kene tolno e région ngaji sappo tawiteɗe e nder leydi ndi ɓen ñawɓe ha mbawa yettoyade cuuɗi safara to leydi guine konakiri caggal nde équipe mabɓe fooli leydi gambi ko welnere mawde wanno to konakiri otoji ɗiɗi natodirnoɗi wayino yimɓe ɗiɗo mayɓe hen tataɓo goɗɗo kame gañiɓe hewɓe teskama hen kabruji men mana en ha to côte d'ivoire rd congo cameroun nigéria ma en jaaha to jolam jaɓeri coftal ɓalli ko musidɗo moon oumar dembel diallo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa hewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi hen aafiya mawɗo no feewi hewɓe hen fonnoɓe oppirade yogay ñabbuji woni hen wurno ko poɗɗe kono hande o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yogay ñabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wuleur jaaɗoru janowo joguiɗo diabète yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi koto risatol gonɗa to galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo madina gounas amadou sambalo ha to tamba kala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye aissata touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye mamadou demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikine jokkodirta koye amadou isman ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno saliw mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña jaam. ko wittiyanke kumpitiɗo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala
on non woni maître en science occulte woni maître Adama Balde mo ganduɗa ko patrimoine fina tawa fulɓe. maître Adama Balde holliti wonno koye wittoji mawɗi no feewi. ɗin wittoji noon o heeɓi hen humpito mango no feewi ha tenti noon yoga ñabboji hande o tampinɗi yimɓeɓe. maître Adama Balde kala nde suuɗi woni koye wittoji nde tawno yahata tan koye ganni fulɓe kamen ñawdorde fulɓe e leɗɗe fulɓe nde tawno fulɓe hanki ene joguino titre mawɗo no feewi. wi'i maître Adama Balde hande fulɓe kala dogui ne cafroyo banggueji goɗɗi teni kadi ha hande koɓe joguino ko elle mawi hande ɗum ɓuuri laatade wondi tan ko woni hen gueɗe ko ɗaccade nuskina walla bonna jalkita kono o witti haw heeɓi hen kollaɓi. maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en science occulte taw kadi ganduɗa ko patrimoine fina tawa fulɓe holliti rafiji ko tati ko ɓuuri hen feeñje. on dafaɗo rafi cuuɗiɗo mo ganduɗa aɗa andi ka ñawɗo kono yimɓe so kucciti e ma jiyata ɗum e maɗa. o holliti on rafi omo heeɓi hen kollaɓi gam safrude ɗuma e rafi peeñƴo kalɗo jaaɗa e hôpitaux e banggueji kala aronki dañde jaam kanko maître Adama Balde omo wawi safrudema ha jiiya hen hoore maɗa. rafi goɗɗo ko ñawu gañgu ha sidagal an gonɗo e feeñje e ɓamtade e mahaale muɗuma kamen ɗanle mum kala an ɓine daari yeeso ma ne padduma. maître Adama Balde holliti rutto e ñawdorde e cuusal kala mum hande o omo faggiti omo jogui hen kollaɓi. maître Adama Balde noon hande o tawete koto leydi Gambi to Séré Kunda nokku biyeteɗo Séré Kunda leggal biyetengal nema alkali sa ari ha ɗon sara jumama alkali woɗɗani police o ɗon maître Adama Balde tawete. maître Adama Balde jinganin fulɓe tongoɗe makko ko 78 601 75 75 walla mbaɗa 77 351 77 23 tongoɗe makko leydi Gambi ko 265 27 71 walla mbaɗa 514 66 66 musidɓe tedduɓe maître Adama Balde e jeese meɗen. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala. sa yiɗi hebde humpito laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala. kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France. sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi ko onon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓaɗayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera. base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdullaahi Diallo on noon sa yiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie kala to Nouakchott woɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe ma heɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo. ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji.
Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira nogase go siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase nayya yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde lowre mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba wonande kumpital mene ɗemngala pulaar to Kirma Sar daray kamil e nder galle ceerno Aliou Diawo yuɓɓinama aleɗa hande oɗo gonɗen ɗo hen maw ziyara taw kadi ganduɗa ziyara o ene ɗofti ɗum madhuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam qur'anil karima janggama ko noon kadi zicruji kewɗi mbaɗama ko noonne kadi annabi o sallallahu alayhi wa sallam jikkuji mum siftinama wonande bandiraɓe julɓeɓe kala ha tenti noon darde neɗɗo e gurdam mum hol neɗɗo wayata ha fota wawde wurdede nde tawno neɗɗo omo jogo jawdi taw wurdatako omo jogui gandala taw wurdatako omo wasa jogade haydara ni taw kadi o wurdatako kono wawi ɓuuri moƴƴude yimɓe kala ko neɗɗo gurdatoɗo ɗo wawi wonde kala taw yimɓe galle mabɓe e yimɓe hoddi makko e yimɓe jama makko kala ene mbawi wurdude e makko ko on woni biyeteɗo neɗɗo ko ngal neɗɗagal noona woni koɓe jañi no fewi ɗon ɗo galle ceerno Aliou Diaw ma en garto hen so jomiraɗo haaji ñalawma janggo o wonande conseil constitutionnel leydi Sénégal yaltini hanki doggol wonande ɓen kay jogorɓe jeeyede e sumgoji 24 walla mbiyana 25 février paɗo so jomiraɗo haaji ngol doggol noon hanki jeeɗiɗo nunɗuɓe tambiɓe ngal tugnorgal ɓe caktiɗoma on wonande Babacar Thiam Déthié Babacar Fa jafoɗon Babacar Thiam Babacar Camara Cheikh Tidiane Dieye Déthié Fall Daouda Ndiaye Habibou Sy Khalifa Babacar Sall Anta Babacar Ngom Amadou Ba Rose Wardini Idrissa Seck Aliou Mamadou Dia Serigne Mboup Papa Djibril Fall Mamadou Lamina Diallo Mouhamed Boun Abdoulaye Dione Alhaji Malik Gako Ali Nguy Ndiaye Alhaji Mamadou Diawo kono ne kadi Basiru Jumaye Jahara Faya non kadi wonde Ceerno Alhassane Sala on gandi kam Karim Meïssa Wade jeyaka e doggol sumgoji firti noon ko double nationalité makko rokkatamo wonande jeeyede e ƴamoɓe leffullamo en gendi leydi Sénégal ɓeɗo hen nogas goni suɓaɓe kay jahata sumgoji leydi Sénégal keddotoɗen koye leydi Sénégal yimiyanke mo leydi Sénégal suka kadi jalbuɗo e gendi ndi woni biyeteɗo Wali Seck oɗo saha woni koye sunu mawɗo no fewi ɗum noon ko hanki o jaltugol aduna nene makko biyeteɗo Ndeye Fatou Diouf ɓurnoɗo andirede Diaga mo ganduɗa kam wonno joom suudu Thione Seck yimiyanke ngana jimowo gonga no fewi jaltuɗo aduna hitande ujune ɗe nogas e goho kono kadi ko ɓoyani ko tan kanko ɗo henna basɗo fittanmo wasino fittando ɓi ko afo biyeteɗo Momi Dani onne kadi jeyno sababu jaltuɗo aduna ko cancer kono kadi kanko ɗo henna Ndeye Fatou Diouf jaltuɗo aduna hanki o yalta aduna ko toon to Paris lamorgo leydi France yano toon ko safroyade wiide koreji makko taw kadi ko rafi cancer ko ala ɗum ko noon hanki o halifaɓe diine aada ko noon kadi tente dawriyankoɓe kamɓe ɓen jeeyaɓe catala musical ngal leydi Sénégal kala ene dokka suna en kollira sunare mumen faade wonande Wali Seck mo ganduɗa hande wonti ko wiyete Baye ɗum noon jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesgumo kalde jomiraɗo ɓeydata yurmen e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala caggal macce hakkude Sénégal e Cameroun ɗum wonno ko hecci hanki o ñande aljuma nde Aliou Cissé noon dañi ko wiyete malalaise ha nawa to hôpital mo Yamoussoukro kono kadi dañino fayre mawde seeɗa kono ɗo sa hollitama o yalti on hôpital omo hisi no fewi taw kadi sakti ɗum ko fédération football mo leydi Sénégal ɓe kolliti ƴettimo en charge toon to hôpital ko fédération kono ɗo sama ɓe ndewiɗo cellal makko ha ɓuura kadi wawde hattande no fewi Sénégal Mauritanie ko fate banggue ndenka société civile e gueɗe dendaɗe kala jonde to Dande Maayo joɗima ɗum noon koye nder département mo Matam
nden jonde noon jooɗi koye commune mo ɓokki diaɓe nokku biteɗo guray noon tawete koye commune mo ɓokki diaɓe koye dande maayo halifaɓe diine aada ha tenti noon ardiɓe guure diwan kala tawtorama ne hen kadi adjoint préfet de Matam woni ndey a Jomana Cissé on kadi tawtorama yo cetal o yiyema darniɓe fodde taw ko ɗanle ɗe ndewani lawol haɓade ɗen gueɗe kala nden jonde noon ko tambade nden kay kisal hakkude leydi ndi Sénégal kam leydi Mauritanie nde tawno sahoɗe keerol alaysan gonani ɗo jertotoɗo dentotoɗo gila ɓe jippinta taccoɓe yahane garta kala nde tawno kala ko rewi ɗon so tawi wonko bonande lutatama so tawi wonko jippiɗo galle ma taccini ko fewani lutatama so tawi kadi won naggaɗo iwi ko galle ma lutatama ɗum noon jeeyi sababu findinde yimɓeɓe hoɗɓe ngoral maayo walla ni hoɗɓe keerol poti ko rentade poti ko jertade ganda goni koye lawol taccirgol no fewi ko an tan foti jogade nden kay kisala sa jogaki nden ka e kisal ala kala poɗɗo jogade nden kay kisal ɗin findinoji e hirdinoji goni ko waɗa a toon keddoɗen koye leydi ndi Sénégal l'évêque de Sénégal wonande itamɓiɓe diineji Isa iyankoɓe e nder leydi Sénégal ɓe kolliti kamɓe de ɓe barkinta walla ni ɓe duwontako dewle wonande gorkati en faade église uji mabɓe ɗum ko caggal ñande 17 lewru décembre manduɗo hen ndu pape François toon to Vatican Rome yaltinino communiqué ngam hollide ɓayde ɓeɗo hen wiiteɓe gorkati en guurdi koye yimɓeɓe ɓe poti noon ko duwanede e dewle mabɓe kamɓe noon ɓe koliti ɗum ko loppete hewata e mabɓe to Sédhiou wuuro wiitego Goudomp ne tawi nder région mo Sédhiou ko babiraɗo goto fi toon ɓiyum piggal bongal no fewi ɓiyi ko debbo ngal piggal noon saabi ɓiɗɗo dañi gañande mawde no fewi nden gañande noon o nawani ɓiɗɗo hôpital o safrata ɗum koye suuɗayru ɓiɗɗo noon wasi fittano mum kankoye sehilaɓe makko ɓe looti ɓiɗɗo ɓe kasni ɓe gubboyi ɗum caggal noon nde tina laamu ngu ari ubbiti on ɓiɗɗo ngam wadde autopsie ko fate ɗiɗon fannuji baba o noon hande omo tawe e juuɗe gendarmerie ko wona ɗum ko noon jeeyi sababu ngal piggal ɓiɗɗo ko janoɗo soirée nde arti noon wo dañi fiide ɗum ɗo fiyata ɗum ɗo noon wo aldani e haqqille makko jeeyi sababu noon ha on suka wasi hen fittandu muɗum Topodor e département Podor ko accident waɗi toon taw koye cortège wonande cortège taw ganduɗa ko cortège yaadiɓe Khalifa Babacar Sall iwnoɓe Dakar ene payi taw kadi iwnoɓe Dakar ne payi toon to Salde ngam waɗoyde toon conférence uji mum walla meeting mumen cortège mabɓe o noon nde ari ha waɗɗani dow Mbumba ko ɗon noon won taccannoɗo lawol ngol o noon taccannoɗo wiyeteno ko Aliou Samba Sow ko desɗo ko on noon oto goto feri ɗum wasen fita ɗum taw oto kadi jeeya koye cortège wonande yaadiɓe Khalifa Sall wonande coalition taxaw Khalifa Sall ko to ɓen feri oɗon on noon jeeya ko toon to Gurel Bayla ɓandu makko noon ne tawe to morgue mo Pété ko waɗa ɗum ko noon kankon chauffeur periɗo mo dañi gañade hen loskoji noon ene jokki ko fate banggue oɗon accident hanki o télé fulɓe honki lamba kaɓe kewno honkude kala hitande ɗum noon waɗi koto arena national ko fate banggue lamba fulɓe serraɓe jolaɓe kala teskama en ararayuji kewɗi kay gari toon halifaɓe ɓe hewɓe gari yontaɓe dande leñola kam yogay jagorɗe e directeur uji ha tenti noon ɓiɓɓe fulɓe kala gari e kewendi wonande hanki o wonande lamba honki toon hewɓe kay cippiri toon waɗi dolkuɓe kala kono kadi ko ɓuuri hen garɗude kala ko cosaan mawɗo kay woni ko hollira toon to Bowal ngal arena national woni hanki ko yuɓɓini télé fulɓe international sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie jagorɗo ko fate banggue min kame pétrole fawi tufere mum hande toon to état mo Barakna ɗum noon koko fate banggue usine phosphade e nder gendi leydi ndi ma en ketto musidɗo moon Alhassane Oumar Mbothia mi salminima mi juurimama. en calminitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV
e ñalawma hannde o ko tonguɗen habaruji men ɓurɗi tengtude ɗo e nder leydi ndi jaagogal leydi hono Mauritanie ko yoɓiti e pétrole ma mbaw fawde e ñalawma hannde o hayre taw ko arwenide ngam mahagol usine phosphate ɗo e nder leydi hono Mauritanie jakka gendi leydi hono Mauritanie wawi kadi hono joɗade taw kadi ko e ñalawma hoyre-biir nogas lewru siilo ujunere ɗiɗi nogas e nayyi e toon to jakka gendi to ngam kadi wawde ƴewde kadi ko wiyete kono pléniére taw kadi ko baɗɗo ɗo e Nouakchott e wawde kadi gardugol taw kadi ko Ahmedou Balla ko cukku ɗiɗaɓo taw ko jakka gendi to ɓe mbawi no hoje wadde kono taw kadi ko projet de loi ko yowiti e ɗiyen taw kadi ko sarɗiyeji taw ko Afrique naaɓe ko fati kadi e sécurité taw ko ɗin laabi e ɗum ɗon ɓe mbawi wadde kadi ɗum ko jabde ɗum koye e gila e session taw ko bato nogas e jeegom ɓijo taw ko ordinateur taw ko ordinaire conférence bannoɗo ñande gila capanɗe tati e capantati e goho lewru taw ko siilo ujunere ɗiɗi e sappo e jeegom toon to capital Éthiopie batu wawi wonde disnodal wawi wadde hakkude to seni e happa ɗum noon taw ko commission électorale national indépendante woni seni o e ñande kadi mawde sappo e jeenayyi lewru siilo ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi ko nden tigui ɓe mbawi wadde kono taw kadi ko batu mabɓe taw ko disnodirde hakkude mabɓe e haute autorité de la presse et de l'audiovisuel woni happa e nder ndiɗo mbaji noon e kamɓe ɗiɗo parti ji ɗi ɓe mbawi kadi wossodirde hen wonɗen toɓɓe en patuɗe e wuuteji poɗɗe wadde kay e nder kadi lewru taw ko juin ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe mbawi noon yewtude hen hakkude kay o ɗiɗo institution ngaji ɗiɗo ɗiɗi e wayno ko wawde kay wiide wonde yoɓe jokkodir e wawde wadde kadi kutodel moƴƴal hakkude ɓeɗo ɗiɗi e ko yowiti e woteji ɗi poɗɗi wadde kay e ñande hitande nde gonɗen nde ɗum noon ene wayno hono batu ngu wawi kadi gueɗe kewɗe ɓe mbawi kadi hono ƴewde hen ko fati e noon e taw kadi ko ɗowngu président taw ko seni o da Abdoul Jalil wondude e président taw ko happa o Housseyni Ould Meddou ɓe mbawi noon wiide wonde taw ko tawtoreɓe ngal ɗo Kumpital ene wayno ko taw ko vice président seni o Mouhamed Lamine Wuldahi wonde e terɗe taw kadi ko comité taw kadi ko ɓen wiyeteɓe taw kadi ko sage en ene wonde kadi e conseil taw ko chargé wadde ko fate wono bagguinanko oɗon commission taw kadi koni ɓe cuuli Bilal Wul Verzeg wonde Mohamed Taqiyallah Ledem ene wonde e yoga e terɗe taw kadi ko happa mawi ko tawtorede kono nguɗo batu Mauritanie deyi ha hande ene wayno ko gonɗen koye e landa taw kadi ko AJDMR ɓe mbawi won wadde kadi congrès mabɓe kono gadano ene wayno oɗo taw ko Ba Mamadou Bokara jaawo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi wawi kadi kadi toɗɗede e ñande kadi e ñalawma taw kadi ko halki o nogas lewru siilo ujunere nogas e tati yo ardo taw kadi ko landa noddirteke kono alliance pour la justice et de la démocratie mouvement pour la rénovation woni AJDMR e nde ɗen taw ko congriste en e mbawi kadi kono toɗɗademo kanko Ba Mamadou Bokara o wonno kadi ko cukko taw kadi ko gadano landaka AJDMR o noon o lomti noon ko oɗo mo ganduɗa hoorema komo yimɓe foof gandi e kadi ko neɗɗo joguiɗo kadi humpito no fewi e wonɗende e gueɗe taw kadi ko politique woni Ibrahima Mokhtar Saar ɗum noon wawi kadi kono namede kadi e ɗin taw ko congrès taw ko oɗo taw kodi président kadi donno taw kadi ko landaka kanko oɗo noon gardiɗo landa kesa ka e kanko AJDMR woni Ba Bokara Mamadou o miiɗi wonde sarɗiyanke ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati ha ujunaji ɗiɗi e nogas e tati toon to gorgol toon ko jagorgal hono leydi hono Mauritanie ko yoɓiti e rendo ardima noon dokkirgol taw ko ɗin finance ngaji taw ko ɗin coopérative uji taw ko rewɓe toon to gorgol
ene wayno dey hono kan baɗo toon to Côte d'Ivoire o ene wayno murtanaɓe ko ponno e équipe o ɓe pettini mbaɗi kay jeltugol bangol fayida no fewi kono dey Allah rokki hono ndam ene wayno taw ko équipe moɓe mbaddanno ko on tigui waday ndam e dow mabɓe ene wayno noon ɓe pari kadi ko masuji mabɓe taw kadi ko tataɓo ɗum ɗon ko ma oɗon kadi are ɗum ɗon e wayno Angola ko fadno e mum ko kadi sikkanno tan wonde ko ɗum ko noon andi kay wonde kay foti ko équipe tigui rigui ɗum noon faɗi ɓe tati e ɗiɗi ɗum noon Sar Abdullaahi Saar ko ɗum ne tumɓuɗen leydi hono mutaɗen ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbocc gorko mo Sar Ndogo yo jaam jogomi jogomon. Alhassane Oumar Mbocc no mbiɗani ko noon tigui wonande almourabitoun mo leydi Mauritanie hande o kay koɓe baroɗe tigui rigui kono kadi polgu ngo komo Allah rokki o kono fettude kam no mbiɗani ɓe petti no fewi sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali wonande horejo leydi Mali par transition woni colonel Assimi Goïta tottiri wonande werlaji jonɗi no fewi taw kadi ko autoji ɗi hinde médical ɓe mbiyata ambulance uji jonɗi no fewi o tottiri ɗum noon ko jagoɗɗo ceelal ɓalli gendi leydi ndi koɗi autoji ɗi hinde 4x4 kanji noon koɗi jonɗi no fewi faade région ngaji sappo gendi leydi ndi beele kadi wallidde ɓeena finoɓe nder leydi ndi e ɗin région ngaji ha mbawa yettoyade cuuɗi safara kono kadi o haalani ɗon tan ñalawma hanke o rokkiri nguuran jonka no fewi ko fate banggue ɓeena wasɓe jinnaɓe men kame worɓe men kala e nder golwole leydi Mali ha tenti noon ɓen koninkoɓe daride haɓade ɓen joguitiɓe armeji taweteɓe leydi ndi wonande ɓen ɓeɓe ɗacci ɓe ko fate banggue balle mawɗe giwi e laamu ngu hanki to banggue nguura gam wallide ɓeena ha mbasa tinde caɗele no fewi ko fati e banggue mawninde manditare armée leydi Mali kay darnono ko nogas janvier hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho ha yetti nogas janvier hitande ujunere ɗiɗi nogas e nayyi duuɓi capanɗe jeegom e tati ko armée gendi leydi ndi woni ko laati hanki o noon ɗum mawninama e nder gendi leydi ndi kala guila e majoje seppoji e wonande armée gendi leydi ndi kono ɗum ko noon hoorejo leydi ndi par transition woni colonel Assimi Goïta joƴƴini huuɗo ngarɗo ko faade jenale ɓen koninkoɓe ɓe gandaka inɗe mumen taw kadi ko mayɓe ɗeɗon piyanɗe walla ni ko mayɓe ko fati banggue golwole jewtuɗe kala e nder leydi Mali ha Mali wawi laatade kono kadi nder message makko faade ɓesguji leydi Mali kala o symbolini darde leydi Mali o arti kadi andinde yimɓe darde koninke e fayidagal muɗum e nder leydi nde tawno koninke so tawi kay woni koninke tan koko yarliti e ƴiƴe mum kala yeyde fitta mum gam rende ɓiɗɗo gendi leydi ndi kañum e hoore mum nde tawno ko kañum wonata ɗo ɓuuri wulde ɗo wonanma ɗona an gona e ɗanade aɗa woni e galle ma taw kañum ne renma jamma e ñalawma to kommina nokku biyeteɗo Uwelen Sabogo ne tawe e nder leydi ndi ɗum noon ko ceernajo dabotoɗo goto wara toon ɗum noon ko caggal nde o nelana yo ar toon kanko noon inde makko ko baba tunjiyama o jeeya kono bireɗo san keñe ba toon o jeeya bismimo noon ko jinnoɗo gollanede toon to Uwelen Sebugo jafoɗon Uwelen Sebugo ko toon o nelanono caggal nde wari o logeno koye étage goto caggal muɗum noon ko toon wo tawa omo maayi ƴiƴam kewɗam ne yalte makko kono gaddunoɗomo ɗo no jeyɗo sababu ko dogɗo yitaka taw gendarmerie kame police nangodiri gam wadde hen enquête jaƴƴo no fewi beele kadi baɗɗo ngal baɗalo wawa fawiri kono ɗo gonɗen gueɗɗe kala ne niɓɓiɗi on jeyɗo sababu galangal makko toon yiyaka kanko wo tawa komo maayi ƴiƴam kewɗam ene wami e makko Mali jagorɗo commerce kame industrie woni Hassan Diallo ɗaɓɓiri leydi Brésil ko fate banggue ndema sucreri e nder leydi mum beele kadi leydi Mali ene wawan hoore mum to banggue ndema sukara to Guinée Conakry ñande aljuma nde caggal polgu wonande sili mo leydi Guinée nde ɓe pooli kay jaheɗe leydi Gambie gotele ndiga welnere mawde noon waɗama to leydi Guinée ha tenti noon finoɓe to Conakry
ko hakkunde motoji otoji kornali kay e araray weynede dowa kono kadi jeeyi sababu otoji ɗiɗi dogannoɗi dogdu ɓurtudo no feewi ko ɗi ɗiɗi natodiri accident o noon ko bonɗo ɗon e ɗon ɗiɗo mbasinen pittali men goɗɗo kadi wasi fittan mum woni tato hewɓe noon gañiɓe ne tawe e cuuɗi a safara to guine keddorɗen caggal nanggal yoga e jaydiyankoɓe hewɓe no feewi ɗum wonno ko ñande alhamisa jawtuɗo ɗo henno ɗum ko caggal nde ɓe juɓɓinno yeeso maison de presse taw kadi ganduɗa ko sitin mabɓe aɓe mbaɗa hen conférence mabɓe gam hollirde mette mabɓe faade laamu transition wonande kay e kala saaha seenuji mabɓe ne jowe ko gañgañalde tene kadi ɓe ngala fodde e nder leydi ndi no fotiri ni ko ɗon noon syndicat ji mabɓe hewɓe nanga kame jaydiyankoɓe wonande gardiɗo landa UFDG woni selludelen diallo conférence hakkude parti muɗum taw koye par téléphone wo haaldiranɓe ɓe holliti ɓuri yawde yaccade ɓende ɗaccitte kono kadi o holliti omo gonɗini kay sumgoji paaɗi maw ƴettu lefol laamu ɗen gueɗe kala ma gas ha laaɓa e ndera gendi leydi ndi to Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara holliti ma ɓeydu kay ene ɓeyda no feewi wonande wallidde to banggue oɗo saaha heedande leydi Chine ɗum koye caggal sumgoji Taïwan bannoɗi ɗi ɗon noon ɗo caggal moƴƴitinde hande jokkodiral hakkude leydi Chine kame Côte d'Ivoire ɗum ko caggal jillu jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Chine e nder Côte d'Ivoire ɗon ɗo Chine rokki Côte d'Ivoire wonande autobus walla mbiyen car bus uji mawɗi no feewi taw kadi ko bus uji gonga ɗum ko électrique taw kadi ganduɗa ko dokkal beele kadi wawde newnande ya gara e nder Abidjan e ko taari ɗum kala leydi Côte d'Ivoire police fawi juuɗe mum kene fotto wonde temedde ɗiɗo neɗɗo jeeɗo toon to Niger ɗum ko tugganma tan gila sappo lewru janvier ha yetti ñalawma hanki o hewɓe mabɓe noon nanga ko nokku biyeɗo ñabbila ne tawi kerol hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Ghana ene hen noon worɓe e rewɓe kame sukaɓe kala ɓuuri hen sikke noon ko yelotoɓe yinnoɓe arde nder leydi Côte d'Ivoire kamɓe kala ɓe mbaɗama refule ɓe nawtama ha to nokku biyeɗo takkiro ne tawi kerol hakkude leydi Ghana kam e leydi Côte d'Ivoire to RDC Congo Félix Tessine Sekedi hanki investi hanki deuxiéme mandat ɗum noon ko seconde mandat mo duuɓi joyyi tonto stade de martyr de Kinshasa kene foti wonde capanɗe nayyi délégation ƴiwɓe étrangére ne hen hooreɓe leyɗele kame woɗɓe kala tawtorede e yeeso ɓesguji leydi ndi kala e stade o ko toon o suuti junggo makko o wondi mawo jogor leydi ndi jaame kisal e nunɗal mawo fondu ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi mawo reen ngaalu leydi ndi tenti noon ngaalu leydi ndi kono kadi mawo yiilo addude jaam e nder leydi ndi ha tenti noon hande leydi Congo ɗo woni e pelɓodiral kam e rebelle hen banggue kadi ko l'organisation état islamique to Cameroun kene tolno e ujunnaji joyyi sifande woni ko siifi ɗum ko caggal macce leydi Sénégal kame Cameroun ɗon ɗo baroɗe teddungal lappuno balodde leydi Cameroun 3-1 Cameroun naɓe noon ha hande kayne gonte mette mawɗe no feewi aɓe kollita mette mabɓe kala saaha nden sifande noon ko wiide kay entraîneur mabɓe biyeteɗo Rigobert Song nde accitta golle mum walla riwe e golle mum ɓe kolliti guila hitande 1990 kene tolno hande e duuɓi 34 Cameroun Sénégal meeɗa fiide ɗum taw koye kuuɓa ɗum noon firti so tawi Sénégal fiiɓe oɗo saaha caɗele ɗe goni koye entraîneur mabɓe on nde itteteɗon to Nigéria armée leydi ndi holliti yiiti kene tolno e million ngaji 3 litres de pétrole brut ɗum noon koye raffinérie goto moftaɗo e nder ladde wi wonande général division Jamal Abdussalam on holliti ɗum kono noon waɗɓe ngal baɗal ɓe won hen faaɓi jom won hen kadi enen jokki yiilede joolam jabeeri frappe Israël naɓe hanki to Damas to Syrie jeeyi sababu pittali joyyi heddade hen ɗin pittali joyyi hen nayo jeeya ko toon to Iran ne mabɓe chef des renseignements des gardes wonande iranienne ɗum noon pelle darniɗe haqqe innama de tawte leydi Suria kolliti mette mumen mawɗe no feewi ɓen kolliti limore nde ɓuuri joyi ha yettima yimɓe sappo to Irak ko piyande mawɗi hanki pelli taw koye missilaji balistique
ɗin noon payi koye hedde base koninkoɓe leydi amérique kamene wonde groupe coalition international wallidiɓe amérique haɓade jihadiste en ɗum wi afp jayde leydi france to way noon koto nokku biyeɗo ayni al assad kono waɗani kam mayɗen kono waɗi matériel uji kewɗi bonɗi e heena israila e états unis de amérique hakkude netanyahu benyamin ne wonde Joe Biden natti haalde konngol gotol lural ɗon noon ɗo amérique fandare mum ko état islamique ɗo rekkete hurum mum ɗon noon ɗo israila holliti hurum wawata wonde ɗon ɗon ɗo ɓe gaynani piyande mabɓe to gaza équateur tonne kadi woni toon e kala saha ko nangguede otage ɗum ko caggal nde sagataɓe jogitiɓe armeji nangui otage télévision goto ɓe tawi toon jaydiyankoɓe wonnoɓe débat mumen kamɓe kala ɓe joƴƴiniɓe leydi ɓe gone fellude dow taw émission ene yaaha en direct horejo leydi ndi noon Daniela Nabwa debbo mo duuɓi 36 o foti haɓade mbuñaari kono kadi haɓade ɗo hen pelle joguitiɗe armeji ɓeɓe noddita criminel uji nde gasata e leydi ndi ha laaɓa ha wiye ceera paɗen koye coftal ɓalli jaɓɓotoɗen ko musidɗo men Oumar Dembel Diallo woni kippudeɗe hankiɗe Burkina Faso, Algérie, Angola, Mauritanie, Mali, Tunisie maw artan min hen ma waɗan hen kadi hande fettoɓe hande ɓe Maroc, RD Congo, Zambie, wonande Tanzanie, kamɓe Afrique du Sud e Namibie. Oumar Dembel Diallo kippodiri toon to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanki o ñalawma hande o kala. ko noon tigi kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar yaten ko toon to leydi Côte d'Ivoire haalene kawguel afriyankoel ñalɗiɗiɗo ɓiiji jokkino ñalawma hankin toon to leydi Côte d'Ivoire toon to boake ko hakkude kay kippumbo leydi Algérie kañum tigi jaɓɓino kay kippumbo Burkina Faso ngal ɗon potal noon ko ɗiɗi ɗiɗi ɗum tigi woni kongal gayniri kippumbo Algérie noon ha hande kay hiɓe manque yitade hoore mabɓe e ngel ɗon kawguel toon to leydi Côte d'Ivoire caggal kay ɓe heeɓi ɗekkillaɓe ɗiɗi ngel ɗon kawguel toon to leydi Côte d'Ivoire potital mabɓe gadnal wonna ko hakkude mabɓe kippumbo Angola ko gotel woni ko ɓe gaynirno ñalawma hanki hakkude mabɓe kay e kippumbo Burkina Faso ko ɗiɗi ɗiɗi wadde on faami kay kippumbo Algérie no manque kay yitindade taw hoore mum e ngel ɗon kawguel potital gongal ɗon jokkunogal kay toon to boake ko hakkude kay le mourabitoun bo leydi Mauritanie kañum tigi jaɓɓino kay kippumbo Angola ngal ɗon potital noon ko kippumbo Angola kañum tigi fooli kay kippumbo le mourabitoun bo leydi Mauritanie balluji tati wondude kay e balluji ɗiɗi wadde no faami kay kippumbo le mourabitoun bo leydi Mauritanie kamɓene kay ɓe gayni e ngel ɗon kawguel toon to leydi Côte d'Ivoire caggal kay ɓe heddori ko potital timminde aadi ngal ɗon potital noon wonta kay ko hakkude mabɓe e kippumbo leydi Algérie hay sindo kay ɓe heeɓi polgu hattaɓe kay hotude toon to leydi Mauritanie ɗum noon ko caggal tan nde ɓe wawi kay folede e ngel ɗon kawguel laabi ɗiɗi wadde on faami kay kippumbo le mourabitoun bo leydi Mauritanie no wayno kay ɓe waɗi kay ko wiyete élimination e ngel ɗon kawguel caggal kay ko timminde adi ɓe heddori toon to leydi Côte d'Ivoire toon to leydi Côte d'Ivoire noon ɗen ɗon potiɗe jokkino kay e jemma hankin hakkude kay kippumbo Tunisie kañum tigi jaɓino kay les aiglés mbo leydi Mali ngal ɗon potalne kay ko ɗekki caggal kay ko gotel e gotel ɗum tigi woni kongal gayniri toon to Côte d'Ivoire heddoɗen ɗen ɗon potide maɗe jokku kay e ñalawma hannde toon to San Pedro hakkude kay kippumbo leydi Maroc kañum tigi jaɓto RD Congo toon to leydi Côte d'Ivoire noon ngal ɗon potal ngal yuɓɓinte ko sanga wattuji 14 ɗi fana e hojom so ha wattuji 17 yoni toon to dunde Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji 17 ɗi fawana e hojom maɗen ɗon potide kay e jokku kay toon to San Pedro hakkude kay kippumbo Zambie kañum tigi jaɓɓoto kay kippumbo Tanzanie ɗen ɗon potide maɗe jokku jamma hannde sanga wattuji nogas e goɗi fana e hojom wonande wattuji Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji nogas ɓolliɗi fawana e hojom ko hakkude kay kippumbo Afrique du Sud kañum tigi jaɓɓoto kippumbo Namibie ɗen ɗon poti noon ko kanje tigi woni kay potite wodude toon to kawguel afriyankoyel toon to leydi Côte d'Ivoire. Oumar Dembel Diallo golle man jooɗi peewi coupe d'Afrique toon to leydi Côte d'Ivoire sen jeewi to Côte d'Ivoire paalen koto Espagne e Italie ko fade banggue foot koyngela. hande koye kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar heddoɗen waɗen taɓal yehen toon to leydi Espagne haalenke ko fate la Ligue Santander mo leydi Espagne ñalgu nogas e goɓijo ɗen ɗon poti noon e ñalawma hankkinde jokkina hakkude Real mbo Vallecano kañum tigi jeɓɓina Las Palmas mbo Gran Canaria ngal ɗon potal noon ko Las Palmas mbo Gran Canaria kañum tigi foli kay Real mbo Vallecano balluji ɗiɗi wondudika kippumbo Real Vallecano noon ɓe wawino kay hebde kartal boɗowal e ngal ɗon potal ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino kay hakkude kay kippumbo Villarreal kañum tigi jaɓɓino kay Real mbo Mallorca ngal ɗon potal ne kay ko
gotel e gotel FC Valence kañum tigi hawi Atlético Club de Bilbao baliyel gotel wondude ndiga hono ngel ɗon baliyel gotel noon heɓa kay toon to dingiral ngal balaydo ɗum noon ko caggal kay nde Celta Vigo jaɓɓi kay Real mbo Sociedad ko Real Sociedad noon fooli kay Celta Vigo to dingiral mum balaydo baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi Espagne noon lel ngo hannde koni tigi jogori yarude oɗo sanga to haalten ɗo ko hakkude kay kippu mbo Osasuna kañum tigi woni huccodirde kippu mbo Getafe toon to El Sadar so noon ha wattuji 16 yoni kay toon to dunde Europe maɗen ɗon poti jokkoy toon to dingiral Santiago Bernabéu ngal Real Madrid ko hakkude kay kippu mbo Real Madrid kañum tigi jaɓto kippu mbo Almeria e jemma hannde maɗen ɗon potite jokku sanga wattuji 17 fane hojom wonande wattuji Europe toon to bineto Villa Marine ko hakkude kay kippu mbo Real Betis Séville kañum tigi jaɓto FC mbo Barcelone maɗen ɗon potitnande jokkoy toon to Montelivi hakkude kay kippu mbo Girona FC kañum tigi jaɓoto FC Séville sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande wattuji Europe toon to Série A mbo leydi Italie hankin kay ñalngu 21 ɓijo hakkude AS Roma kañum tigi fooli ɓen ɗon wiyeteɓe Elias mbo Verona baluji ɗiɗi wondude kay e baliyel gotel Udinese kañum tigi jaɓɓino kay kippu mbo AS Milan ko AS Milan noon fooliɓe kay tati wondude ɗiɗi oɗo sanga to halten ɗo ɗen ɗon poti noon hiɗe jokki kay hakkude kippu mbo Frosinone ñalawma hannde kañum tigi jokki ɗeɗo potite oɗo sanga noon ngal ɗon potol kay hingal doga toon to leydi Italie ko noon jencude magal ma en artoyi muɗum taw koye kabruji meɗen faaɗi Frosinone kañum tigi jaɓɓi kippu mbo Cagliari ñalawma hannde noon ma ɗen ɗon potite jokkay sanga wattuji 15 ɗi fana e hojom wonande wattuji Europe ko hakkude kay kippu mbo Empoli kañum tigi jaɓta AS mbo Monza sanga wattuji 16 noon ma ɗen ɗon poti jokkay hakkude kippu mbo Salernitana kañum tigi jaɓta kippu mbo Genova e ñalawma hannde udaɗen ɗon poti toon to Série A mbo leydi Italie sanga kay wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 ko kippu mbo Lecce kañum tigi jaɓta kay kippu mbo Juventus toon to leydi Italie. Oumar Dembel Diallo golle man jooɗi peewi ko fate coftal ɓalli to leydi Mauritanie ko musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hirane musibam tedduɓe